jam waale mon bandiraɓe jokkiɓe e duɗal pulaar ngal musidɗo mon Katante leñol. Aɗen mbawi hollirde goobu mboɗel ngu. Goobu mboɗel ngu hollata en ko alkule baylaɗe no ɗe mbayni ko noon tan ɗe mbayi e faraysere, kono noon to bange pulaar ga koɗe baylaɗe woni koɗe baylanaɗe inɗe. mbaadi ndi ko ngotiri, kono no ngal wiyeteno to farayse toni wona noon ngal wiyete to pulaar ga. ngaren hen joni ngal ɗo wiyeteno e farayse ko see, kono e pulaar ngal wiyete ko caa. ngal ɗo wiyeteno e farayse ko e nder pulaar ngal wiyete ko e. ngal ɗo wiyeteno e farayse ko zi, e nder pulaar ngal wiyete ko ja. ngal ɗo wiyete e farayse ko u, to pulaar ngal wiyete ko u. ndeke en keɓi alkulal ca, alkulal e, alkulal ja e alkulal u. ɗeɗo to bange mbaadi aɗa tawaɗe e nder farayse, kono no ɗe mbiyete toon ni wona noon ɗe mbiyete ga. wadde goobu mboɗel ngu hollata en ko alkule baylaɗe. naaten goobu ɓalew ngu. goobu ɓalew ngu ko ɗeɗo alkule sa laariɗe ay ngal ɗo waɗi ko ɗiɗi dendude, ngal ko ɗiɗi, ngal ko ɗiɗi, ngal ko ɗiɗi. ko kanje mbiyete alkule ñondiɗinaɗe, won kadi andirɓe ɗe alkule ɓasaɗe, woni alkule muume ɗiɗi dendinaɗe tawa noddirte ko inde alkulal gotal. se duttima tan eko puɗiɗen famde e alkule ko, ay ngal ɗo en mbino wiyete ko ma, ay ngal ɗo ko ba. wadde ko alkulal ma bindata, takka hen alkulal ba, hokkuma inde mba. daña ba, to ko ba, ga ko mba. alkulal na mbadda ɗum e alkulal da, hokkuma nda. nda. alkulal na mbadda ɗum e alkulal ga, hokkuma nga. ay woni nga. alkulal na mbadda ɗum e alkulal ja, hokkuma nja. ay nja. wadde goobu ɓalew ngu ko alkule ɓasaɗe, woni mba, nda, nga, nja. ne heddi goobu kellori. goobu kellori ngu woni nguɗo goobu holko hollaten ko alkulal luɓangal. ay kangal woni ɗo.
kangal woni alkulal na no pamirten baɗangal laafayel dow na baɗangal laafayel dow ngal ko ngal woni ña ko waɗi mbiɗen ngal luɓa ngal ngal wiyete ko ña espagnol ɗemngal Espagne naaɓe ene jogii ngal wiyete ton ko ña wadde ngal wiyete ko ña espagnol eyi wadde ko ngal luɓa ngal joni en keɓi alkule meɗen e ɗeɗo pecce joyi goobu baka ngu ko nanduɗo e farayse goobu haako ñebbe ngu ko kettade goobu mboɗew ngu woni baylade goobu ɓalew ngu ko alkulal walla alkule ɓasade goobu ɓalew ngu ko alkule ɓasade goobu kellori ngu ko alkulal luɓangal wonande an janguɗo faraysere ngulɗo laawol ina wemtinma e hokkudema codol wawde yottade ɗo paaɗen ɗo wonande kadi mo janngani farayse jiɗɗo janngude pulaar tan ma en ngar e windande meɗen arore kolliren alkulal fof e mbaadi ɓurdi labtude ɗum noon teskoɗen alkule pulaar 17 nanduɗe e farayse alkule pulaar 4 nanduɗe e farayse to banggue mbaadi kono inɗe mumen mbayla alkulal gotal luɓangal woni alkulal ña woni na bangal laafayel dow alkule kettade woni ɗeɗo ko pulaar herori walla ɗemde Afrique woni alkulal ɓa e ɗa ŋa e ña jafuɗon woni alkulal ɓa e ɗa ŋa e ƴa kanje ngoni alkulal ɓa ɗa ŋa ƴa alkule ɓasade woni mba nda nga nja ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ko ɗo windande men hande haaɗi moni fof yo wattu yila mum ngam wawde teskade alkule ɗe e pecce mumen ma en garoy e laɓɓitinde holko woni mume holko woni labde e gotal hen fof holno gollirte wallodiranno e moɗon ko musidɗo mon Ibrahima Oumar Kane Katante leñol ma Agnam Yeroyaɓe